weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to hoddela sharqi to hoddela garbi to asaba to gorgol to barakna to trarza to adrar to dakleta nouadhibou to tagant to guidimaga to trisimo to inchéri kon takkusan pula ha to galle ceerno amatijane alpha mamadou siliba to moderna ha to galle makko sama sa to killinkara kayɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie commission halfinaɓe ko fate darorde e mayarɗe lebbi ɓaleɓe ɓe kolliri tigui ko ñande aset jeeɗiɗi lewru juin jeeɗe jeeɗiɗi lewru juin ko ñanden tigui wonata ñalawma julde taske e nder jokli leydi Mauritanie kala to leydi Sénégal ñalawma tijjanoɗo kay yettima woni nogas jeetati lewru duujala lewru mai gonɗen ɗu tawi kadi ko alarba hande o fuɗɗima jonde tawi ko kaldigal woni dialogue national mo Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi noddi to leydi Mali ma jaaha to nokku biteɗo ke Masina toon ko jihadiste en kañumen tigui tawi remannoɓe e nder dawnoɓe e nder guese mumen jeeɗiɗo ɓe jaadi ɓe miftima ɓe jaadi mumen kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Allemagne to leydi Israël to leydi Espagne ha to leydi Iran bisimilla woni kirki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadinde ɓalawal e danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne lubrimo gandal omo safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo no yara bonduɓe keyɗe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli jakkoji ɓalli musoje koyɗe musoje kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen yawwa yitade koye men jippiɓe e leese e ustaraɓe gorago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko mo witti hen leɗɗe ko fate safaruji estomac son jokkodiri e nder balɗe tati estomac ma ceera hen ha laaɓa mbatta ñamde e yerde kala ko kajiɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma ala ko heddi so wona ka dokkonoɗo rendez-vous aɗa foti opérade sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni docteur ma wima hol leɗɗe ɗe jarɗa ha certuɗa hen ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko fate leɗɗe gorago mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa façon goɗɗo wiyete ko yidde ƴeewa gorko mo melga wuuro jinneji ko labdoriɗo ko malaɗo wone caggal nde ummi to Dakar Madina Gounass o rewoy to Dakar ewɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo guendi Mauritanie no Nouakchott base makko ne tawe to leegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre numéro makko 46 94 21 91 numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp ne golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 794 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie ene tawi ɗon sehili makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade makko Kawis
Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to korjinnooro a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalde moon musidɓe tedduɓe eɗen goni alarba nogas e jeetati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓasoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen gendarmerie nationale halfinaɓe nden ka Ikisala Nouadhibou lamorgo faggude leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti fedde sagataɓe tawi ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeɗo natoyde toon e dara dongre e dara leydi Espagne ɓe nangga noon ko capanɗe nayo sagata kañumen tigui woni yinnoɓe fiide e ngoɗo maayo hango tawi ko yidde wadde ko wiyete clandestin ɓe teeɓima kadi joyo sagataɓe joyota ɓen noon ko passeur uji woni tigui taccinannoɓe yimɓe kay nawannoɓe yimɓe faade toon to Espagne e nder ɓen joyo nanggaɓe hen ɗiɗo ko Mauritanie naɓe heddiɓe noon ko hoɓɓe ɓe kolliri noon e ɓe kolliri noon gendarmerie noon holliri kay wonde nder ɗiɗo lebbi cakkitiɗi ɓe mbawi teɓade yimɓe hewɓe no fewi tawi ko yinnoɓe fiide e ngoɗo maayo yidde yaade toon to Europe e nder rapport mo leydi Espagne bayyini ko ɓooyani rapport o noon holli tigui wonde ko leydi Mauritanie kañuma woni hitande 2024 mayde de ko kañum woni numéro 1 kay to leydi ɓurde wawde nannude clandestin to clandestin ɓuuri natirde kay e nder leydi Espagne saabu kay ɓe kolliri hitande 2024 nde ko natiri leydi Mauritanie taw ko laaɓi toon to Espagne tawi kadi koye clandestin koɓe capno gas e joyo ujunere neɗɗo e nder hitande 2024 nde rapport mabɓe holliri ko capanɗe jeegom e goho ujunere ene fawi temettata capanɗe jeeɗiɗo ɗiɗo clandestin ko woni tigui ko naati e nder dongre e nder leydi Espagne ɗum noon ko record saabu kay ɓe bayri walla ɓe meeɗa hebde kay yimɓe fodɓe ni tawi ko clandestin tawi kadi ko natirɓe maaje e nder leydi he ɗum noon ne wayno ɓeydima fodde 10% par
par rapport à hitande 2023 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commission nationale tawi ko commission halfinaɓe ko fate darde e mayirɗe lebbi ɓaleɓe ɓe kolori tigui e nder jonde mabɓe ɓe jodino talata hanki o no gasi jeeɗiɗi lewru duujal woni men ɓe kolori tigui wonde kay ɓe kolori wonde ko ñande aset jeeɗiɗi lewru juin darton ndu ko ndena tigui wonata julde taske nder jokli leydi Mauritanie kala e nder batu mabɓe noon ɓe kolori kay ko alkamisa nogas e goho alkamisa hande o nogas e jeenayyi lewru mai ko ñalawma hande o wonata tigui goho lewru taske julde noon juulal noon ko fati pomorgal e nder Nouakchott ɓe kolori ko sanga 9h00 taw koto Juma Ibnu Abbas tawte kam e nder Nouakchott lamorgo ngendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ko alkamisa janggo nogas e jeenayyi alkamisa janggo nogas e jeenayyi lewru mai woni subgoji kay suɓade holla jogorɗo kay ardade kaɗo boña witeka badda woni banque africaine de développement hol jogoɗo kay wonde lomto docteur Akinowo Adsina gardinoɗo kaɗon banque kay gonɗo e fende manda mum ɓe ko biriji ɗi noon koɓe joyo gembiɓe kay e oɗon poste e nder ɓena joyo noon en tawe hen Mauritanie najo tawi ko docteur Sidi Wulta noon ɗaftodirta koye ɓeɗo mo ɗaftodira biyeteɗo Amadou Hott on ko Sénégal najo o meeɗino wonde ministre de l'économie wondude biyeteɗo Samuel Munzela Mayimbo on ko vice président de la banque mondiale ko Zambinajo wondude biteɗo Mahamad Abbas Toli on ko ancien gouverneur banque biteɗo BEAC wondude goɗɗo ene wiye Bazulina Swazi on noon teskama tigui on ko Sud Afrique najo ko on woni debbo goto kay tawi kadi ko gebbe ɗiɗo oɗon poste gam yidde ardade banque africaine de développement ko ɓeɗo nayo woni tigui mo candidat leydi Mauritanie jogori ɗaftodirde kanko biteɗo Sidi Wulata noon mbiri Mauritanie jono ko ancien ministre des affaires économiques et de développement o wonino kadi hoorejo banque tawi ko banque arabe biteɗo BEADA tawi kadi ɗemgal noon arabgal e ɗemgal français e ɗemgal anglais kala foti e makko kala hen ɗemgal o haali cikkata tigui ko ɗum o ɓuuri andude oɗo saaha kala noon koye ruuma jarriba tigui kamɓe candidat ji ɗi ɓe gonno yaade ɓe gonno e wadde kay ruuma jarriba ɓe jeehi noon e nder leyɗele kewɗe ƴewde kala moni e mabɓe kala ƴewde beele ndin leydi ene wawa wonande ɗum ɓe jeehi dagal leyɗele tawi ko renduɓe oɗo boña biteɗo badde e nder Afrique ɓe jeehi kadi ha to caggal Europe kala ha to caggal Afrique kala woni ha to dongro Europe kala siftinde on noon Alassane Dramane Ouattara kañum woni hoorejo leydi Côte d'Ivoire bat noon woni banque africaine développement tawete leydi Côte d'Ivoire kanko Alassane Ouattara noon o holliri tigui wonde o wonane tawi ko candidat Mauritanie hajo biyeteɗo Sidi Wulta ko on tigui woni mo nangani junggo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident cuɓiniɗo waɗi talata hankino gase jeeɗiɗi lewru mai dow lawol ummade Nouakchott faade Rosso walla mbiyen ummade Rosso faade Nouakchott ko autoji ɗiɗi noon tokkosi kañumen pelɓodiri waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum e barmuɓe hewɓe no fewi accident o no waɗi ko tolno virage wuuro wiyetego Ibimbi noon tawe tigui sara Tiguinte tawi koto banggue wargo Tiguinte barmuɓe hen ɓe kala noon ko ɗon e ɗon koni koɓe faabu mbawi arande ɗumen ɓe nawama to hôpital mo Tiguinte booli Mauritanie noon laabi Mauritanie teska tigui kewgol accident ji tawi ko accident ji jadduɗi e wargoji ko ɓuuri hewde ɗin accident ji noon teskama saboto ɗum tigui koko wiyete excès de vitesse woni tigui sofreɓe dogdu fakkinde no fewi ene tawe hen kadi ko saboto ɗin accident ji nayugol yoga e auto ji walla kadi saaha ko wasde moƴƴude e laabi ɗum foof ne saabo accident ji tawi ko accident ji joɓotoɗi pittaɗi yimɓe e kala saaha nder leydi he ha tenti noon kadi e oɗo saaha joni so julde nde fandima ene teska kay sofreɓe hewɓe jarata tigui jarata jaam ne keeñi gam yidde joƴƴinoyde kileneɓe artude tawi kadi ɓe mbaɗaya gartaji kewɗi ɓe ɗanaki tampere e gonɗi e foof ɗum kadi ne saabo e kala saaha accident ji ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keɗen ha joni ñande alkamisa ɓennuɗo nogas e jeegom lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie o joddinoma to
galle lamorgo to bureau makko o jodimi to non e nder bureau makko o jodi non koye ɓeɗo tawi ko jeeyaɓe bureau walla mbiyana yilirde fedde lundiyankoɓe woni opposition démocratique addi ndena fedde noon ko biteɗo Hammadi Sidel Mokhtar ine tawe mabɓe noon hono Dioba Ahmad Tijani jeeyaɗo landa Frida wondude Abdousalem Horma on koye landa Swaba wondude biteɗo Suwadou wan noon koye AJD MR jonde nde noon jeeyati koye juɓɓudi hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ghazouani kala saha kay noddude lundiyankoɓe joddade mumen e yewtidde mumen tawa kadi ko yewtidde mabɓe ko fate gonka démocratie e ko fate gonka leydi ndi gardiɗo délégation noon o holliri tigui wonde nder jonde mabɓe kay e hakkude mabɓe e hoorejo leydi ndi ɓe mbaɗi tigui waɗi fayida no fewi saabu kay o holliri ɓe jewtidi ko heewi toɓɓe kewɗe ɓe mbawi yewtidde hano hannirta ni ko wayno kay jewtide jul ko fate dialogue national ɗaminiɗo kay ma jooɗo ko ɓoyani nder leydi hen e ko fati kadi haɓade mbuñade nder leydi hen haɓade gaddugol drogue e médicament ji ɗi moƴƴani wondude haɓade immigration foof ɓe mbawi yewtidde hen e heblanade kadi ko fate ndungu hitande hikka nde saabu kay teskama ha tengti noon to lappolol dande maɗo ɓe kolliri tigui saabu ndungu rawane teskama waɗi yoleru kewɗu no fewi ene tawtora jonde nde noon hono nani wulo Choroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la République habruji men demgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena ko alarba hande nogas jeetati lewru mai fuɗɗi tigui jonde tawi ko kaldigal woni dialogue national jonde kay kaldigal ɓesgu Sénégal naaɓe kala tawi kadi koye erango hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye ardi cérémonie uddidgol cérémonie noon ardi tigui cérémonie tawi ko uddidgol e puɗɗugol jonde nde ko hoorejo leydi ndi hono kanko Bassirou Diomaye Faye dialogue o noon ko nogas jeetati mai ñawma hande o ha nayya lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi e nder jonde he noon ene nder jonde he noon e nder jonde he noon maɓe mbar kay mbaw yaññade kay e ko fati maɓe jewtoto tigui ɓe ɓuura yaññade e kay ko fati e systéme électoral e institution ngaji leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ine yakora kay leydi Sénégal ma wat kay no heewi wadde kala hitande julde tas kay so wasde juldude ñalawma goto saabu kayne teska oɗo saaha joni hakkillaji kay puɗɗima feccade ñalloɗi ɗiɗi puɗɗima nanguede tawi koko fati e julde taske waɗi fedde noon holluɓe kay kañumen julde taske wonata ko ñande aljuma jeegoma lewru juin feccere heddinde kañumen kolliri tigui ko ñande asidam jeeɗiɗi lewru juin ko ñande hen wonata julde mumen taske ko cate ɗiɗi noon tawete nder leydi Sénégal tawi caɗiɗe kala halfena koko fati daroɗe e mayiɗe lebbi tawi ko lebbi ɓaleɓe hen cetal gotal biyetegal kono koko woni commission nationale de concentration de concertation commission nationale de concertation sur le croissant linéaire catal keddigal ngal ene wiye CMS woni coordination des musulmans du Sénégal so tawi ko catal gaddana ngal woni kona kokko ɓen noon hakkillaji mabɓe kay nangi ko ñande aset jeeɗiɗi lewru ndu ko ñande hen wonata julde taske saabu kay ɓe tugni ko kala ɓe tugni kay ko kala ñande ñalawma arvada ngabba kay ko janggo muɗum wonata julde arvada noon ɓe kolliri ko ñande alkamisa joyyi ñande ɓe kolliri noon ɓe ko ñande alkamisa joyya lewru juin aljuma jeegom wonata julde taske ɗum ko waɗande kay ngal ɗon catal bitegal wonno ngal catal bitegal CMACM ɗum noon hewɓe kay kolliri wonde hitande hikka nde kadi julde taske jogori wonde ko nder ñalawmaji ɗiɗi ha joni habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keɗoɗen ha joni Amadou Ba ko gardiɗo landa wiyete ko la nouvelle responsabilité ko gembanninoɗo kay sumgoy on kadi woni candidat gembanoɗo sumgoji tawi ko sumgoji hoorejo leydi ɓennude ɗo ɗi kanko Amadou Ba ɗon o yettima ñalawma hande o yettima toon to nokku tawi kadi koto dialogue national woni jonde kaldigal to foti joɗade toon o jettima toon kadi o ƴetti toon konngol makko noon ɗum noon tawi koto nokku mbiɗe ɗo CICAD jisikat noon kanko noon e nder jonde he e konngol makko erima laamu ngu kay nde waɗat tigui ko wiite réforme tawi ko réforme gongre e gonga tawi ko réforme gongre e gonga nde yurnitto kay la haute cour de justice leydi ndi o wi kadi yimɓe haute cour de justice ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe ɓattiɓe ko fati e majorité parlementaire ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Samuel Sarr ma juulo kay e nder galle mum julde mum taske kay ma o daña fartange wawde jultoyde kay nder galle makko julde e ɓesgu makko
e cuddiɗo makko ɗum kay ko caggal nde o heeɓi fattan kay hebde kay sagal kay nde o heeɓi fattan e hebde ko ɗaminama o heɓ ko wiyete liberté provisoire tawi kadi ne wondi haysine kay ne wondi bracelet électronique woni tigui jawo taw ko jawo électrique waɗe e tigui e koyngal makko bracelet électronique noon ko kala to mbawɗa wonde kay taw décision ne andi holto kedda ko juge noon mo deuxiéme cabinet du tribunal de Dakar mo tribunal de Dakar kañum tigui jaɓinimo nden ɗaɓɓande tawi ko hojji kantiye makko woni avocat ji makko mbanno nden ɗaɓɓande mbanno tigui hollide nden ɗaɓɓande tawi kadi ɗaɓɓande nde ɓe tugni kay ko kanko Samuel Sarr ewɗo saaha joni o wona karɗo cellal makko noon hokkani kay cellal ɓandu rokkanimo wawde toon wonde e nder ɗiɗon kasoji caggal noon nde docteur wiccitimo kay kayi docteur o holli tigui e jaati wonde kay cellal jogui ɓandu makko hattanani wonde e nder oɗon kaso koye ndina mbadi noon o heeɓi kay ko wiyete liberté tawi ko liberté provisoire mbiɗen noon tawmo haɓɓana jawo e koyngal makko e ko abi noon kanko noon o nanguirino kay ko tumede kay mbuñare haalisaji kewɗi no fewi ko wiyete abi des biens sociaux ene qime noon ha milliard uji jeetati ko franc CFA tawi kadi ko bitte Moustapha Ndiaye e gollediɓe mum kañum portinomo plainte ko fati kay e projet tawi ko projet central électrique West Africa énergie moɓe mbiyata ko ona kalis noon o tumano falde mbiɗen kene qimen ha milliard uji jeetati oɗo saaha joni kanko Samuel Sarr o heeɓi fattan kay fofde kenal lekkitare kay so jultoyde galle makko ha joni ko leydi Sénégal kedonen altine alhaali Oumar Sow noon Oumar Sow kañum woni ex ministre conseiller mo Macky Sall alhaali makko kala ñalawma e ɓeɗo tigui jiiɓade kanko Oumar Sow noon ene mo tawe tigui e nder kaso e mbadi mandat de dépôt o tuma noon ko haalde kay konngudi ɗi gogɗani ko hande dossier makko kay darno yeeso juge to tribunal de Fangara délit ko ñawore nde noon kono noon ñawore nde dirtanama kadi ha nayya lewru juin tawi ko yamirore procureur noon wi tigui ɗo ruttoto toon procureur de la république nde ruttoto toon to kaso fada ñawore makko kay ha ɗo ha nayya lewru juin tawi ko lewru darto ndu ko adi ɗum kadi tawa kadi hollirama noon o ñawanoma o meeɗino ñawede à sursis procureur noon yidde mum tigui kanko Oumar Sow kay nde o lelto debbi jeegom e nder kaso ko woni sursis mo taƴatno ko adi ko ɗeɗo alhaali kaɗo haala ene ñawte ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen alarba hande nogas jeetati lewru mai ko ñalawma hande o woni manditare wattore duuɓi 50 kay ko catala bitengal CEDEAO tafono manditare nde noon mawninte ko toon to Lagos kañum woni lamorgo faggudu leydi Nigéria ko famɗi kala noon ko fadde 15 hooreje leydi wondude chef de gouvernement ko kañumen tigui cifno sifande guila 17 guila nogas jeetati lewru mai hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi tawi ko tafgol ngal ɗon catala bitegal CEDEAO dendagal leydi noon en duuɓe de ɗon fedde kala guila ardiɓe leyɗele mum ha yimɓe laamum ene tawe toon to Lagos ñalawma hande o kanko Bassirou Diomaye Faye noon hoorejo leydi Sénégal o suuɓi ko biteɗo Aminata Touré noon Aminata Touré kañum o neɗi kay yo won toon représentant yo yaya toon dow inde makko e dow inde leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗonen dadiɓe ɓe hinde BRS tawi kadi ko haɓatoɓe ko fate drogue ɓe Thiès mbaɗi tigui teɓande mawde no fewi to feɓande fof ɓe nanggui 192 kilogramme tawi ko drogue mo hinde chanvre indien ɗum nanga koto plaza woni tigui to maayo witego Ndayane ko kiloji ko koliji jeegom noon ɓe tawi tigui ene ubba e nder ceenal enquête noon nana jokki kay ne beele ande hol jeyɓe oɗon drogue saabu kay drogue o hay neɗɗo goto taw ala hay goto suwa taw o nanguede hen andude kay hol jeyɗo e oɗo saaha joni losgoji jaaƴi noon nana uddita hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali hono biteɗo Balilou Muntana Sissoko o ɓuuri lollide noon ko BMS noon ko yimɓe kay influent dowlude no fewi e nder leydi Mali o jeeya ha tenti noon e dilloɓe e nder pecce jamma e nder Bamako pidol nder pecce jamma to nder Bamako ko kanko de wiya Teb o nanga ɗon ko guila ñande nogas e tati lewru mai gonɗen ndu o tuma noon ko wiyete cybercriminalité e oɗo saaha kala e oɗo saaha mo tawe tigui e nder kaso to maison
maison centrale d'arrêt mo Bamako o tuma non ko uddidde e ardade fedde kay e nder TikTok réseaux sociaux biteɗo TikTok ardade hen fedde kay tawi kadi inde fedde nde ɓe indi ɗum tigi le rumeur de Bamako fandare groupe o noon e kala saaha kay ko sudde e kala saaha kay ko suɓade kay yimɓe tawi kadi ko yimɓe joom ngaluji wawde koɓe takkiɗo men ɓe mbaɗa bindande faade mumen haaluji faade mumen caggal noon ɓe nodda jomum jokkodira e jomum ɓe mbiya kay eɓe mbawi momtude ɗum ha laaɓa ɓe sippirima dendagal ɗiɗon kay publication ngaji batteɗi kala ɓe mbawi sippirde ɗum guila e law guila kay yajani on yo wood ko rokkiɓe ko ɗum tigui woni koɓe tuma ɓe dartono oɗo banque o biteɗo BMS gardiɗo fedde nde noon teskama kadi omo jokkodiri e yimɓe hewɓe taw ko entrepreneur uji joom doole en ha joni ko ɗiɗi mani keddoɗen jeen ha to ke masina sagataɓe jeeɗiɗo tawi ko remoɓe biftama e nder guese meɗen saaha kay gonno e golle mumen ko ɗon tigui ɓen tawi ko sagataɓe joguitiɓe arɓe dow motoji men tawi ɓe ɗon dondi jaadi e mabɓe ha joɗono andaka tigui hol biftiɗe ɓe andaka kadi holko ɓe biftira kamɓe sagataɓe kadi won tigui joom motoji en ɓe mbawi yadude e sakuji kewɗi taw ko sakuji maaro e oɗo saaha joni ɓe jaade ɓen sagataɓe jeeɗiɗo hayɗo anda tigui holtoɓe keedi kabaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo. Alassane Oumar Mbodj salminama a juurama. Alassane Oumar Mbodj en calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓuruji men ɓurɗi tengtude e dongal Afrique e ñalawma hannde o puɗɗo ko leydi Mali toon de Ousmane Campo gardiɗo wuuro Kana ko on difta toon caggal kayɗe ɓe tawi mo e nder guesa makko kamɓe waɗa boniyaɓe o tigui ɓe diftimo ɓe jaade makko ɗon o seere kay e woronge makko cadda goto kay e landaji lundo ngo yeddi ha kay ha wiite e gardiɗo kay taw ko gardiɗoɓe o biyete kon Sidissa Mata wonande kay wi kay wiyede ɗum kay ko jinnoɗo fullude koto laamu ngu wi ɗum wona hunde wonde no fewi ɗum ɗon eɓe ñaagui de goppite ko ɓuuri yawde e yaccade Nigéria ene wayno de ko doganno toon ko fatti e moggoji taw koto ko fatti e politique Nigéria e tekal kay nde ɓe kaala ɗon e rewɓe ɓe no mbaɗirte noon wonande rewɓe sénatrice en leydi ndi ɗum noon oɗo noon biyete hono nata sa ak poti kanko ko on noon kay bawnoɗo kay hollirde wonde jikku on gardiɗo taw ko chambre mabɓe ɓuuro towɗo to jakkango no guinde mabɓe royde caggal kay nde o tuubi oɗon wonde kay ene waɗa gueɗe ɗe ndemani e lawol faade kadi e makko ɗabbide ɗum jasiyagal ene wayno ɗon ene wayno kamɓe de ɓe mbi wonde kamɓe ko ɓe mbi wonde debbajo kalɗum o ko nden noon koɗo takkere ko wona hunde wonde no fewi ɓe gartiri mum ɓe mbi wonde kadi aɓe pawa ɗum wona ɗen gueɗe nde tawno ko haali ko wona noon no sifori Niger balɗe ɗiɗi caggal kay nde ɓe kay mbaasi yimɓe hewɓe no fewi toon to Ekrevan ene wayno en état major sembeji leydi ndi ene wayno de mbi wonde ko mayɓe gonɓe toon ɓe ngabboyima e capanɗe joyo e jeetato ɗum noon ko tawata kadi ko ɓen mbayi ɗum nde tawno wonde sembeji ɓurɗi kadi ngarɗude biyete hono BRS taw ko bataillon ɓen kadi taw ko ñukkintoɓe ko fadde kadi e dengol toon ɓe mbi noon ene wayde ko matériel kewɗo pertude fewi hani e ɓen e yimɓe kay mbawi kono pital mum kadi ite toon jangu taw kadi ko ɗe pelle taw siɓɓitiɓe mbaɗi toon to Grand Sahara Ghali Abouba ko ɗum tonguɗɗen de habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci gorko Massa Ndogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yombela Sagna Dakar ko on takkusan juula ha to galle ceerno Madani Tall e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Allemagne paɗen Volodymyr Zelensky ko hoorejo leydi Ukraine mo tawe noon e jillu makko to Berlin kañum woni lamorgo leydi Espagne jillu leydi Allemagne jillu ngu noon ko jillu balɗe ɗiɗi woni alarba hande no gas jeetati alkamisa janggo no
nogas jeenayi lewru men subaka hande non kanko Volodymyr Zelensky hoore leydi Kenya joddima e Sansalier leydi Allemagne biteɗo Friedrich Merz ɓe jewtidi ko heewi noon ko faade jokkodiral moƴƴal hakkude liddi ɗiɗi ha tinti noon to banggue koni jokkodiral to banggue koniyankagal to banggue kay armement koye ndina mbadi noon ɓe cifodiri sifande kay woyde kay leydi Ukraine leydi Allemagne ene livre leydi Ukraine missilaji kewɗi no fewi tawi kadi ko missilaji longue portée woni missilaji bawɗi weddede so weddama ene jaaha ha ko juuti missile hen kala beddaɗo tawa ne wawi yaade ko famdi kala ha temedde 5 kilométre koto leydi Israël paaden Benjamin Netanyahu kañum woni hoore jaggonde leydi Israël waɗi haalande makko alarba hande o e nder haalande he noon ko hollirde wonde koninkoɓe makko itti fittandu bitnoɗo Mahmoud Sinwar noon kañum woni mawɗo catala Hamas e nder Gaza ko kanko Mahmoud Sinwar noon ko gila rawane o lomtino subano kay yo ardo Hamas en tawi kadi o lomtino ko mawni ko bitnoɗo Yahya Sinwar kañum e hoore mum ko armée leydi Israël jorno e mum pettoje koto leydi Espagne paaden bateau jolnoɗo clandestin woni waɗannoɓe ɗanne suuɗere yowi tigui e nder maaje kadde ede leydi Espagne bateau yowi ko sarno ko biyeteɗo île de Canaries hewɓe mbasi hen pittagu men fodde yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittagu men yen jeeɗi noon hen nayo ko rewɓe mawɓe wondude e bombel tokosel ngel duuɓi sappo e jeegom wondude tigui e sukaɓe ɗiɗo wonɓe foof mbiɗen hawri ko yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittadu men tana noon waɗi ko alarba hande o sanga 10h30 tawi ko waktu 11h30 tawi ko waktu teyi woni temps universel kadi ko bilan provisoire ene huula kay ma bilan o ɓeyɗo musde koto leydi Iran paaɗen leydi Iran wari goto tawi kadi ko sagata gorko goto tawi ko ñawanoɗo ñawore wargo o noon nanggano ko nder leydi hen tawi tigui o nanggano ko espionnage woni tigui ñukidare tawi kadi o liggantuno kala renseignement o heɓno e nder leydi he o rokkanno ko koninkoɓe leydi Israël omo wiye Petran Madani kanko nanggano omo ñukino tawi kadi o nanggana ko dosiriji kewɗi no fewi o ñawano ñawore wargo ñalawma hande o leggal dande makko ittama koto leydi Russie uddirtena kabaruji men laamu leydi Russie holliri tigui wonde Libi jamma talata hanki no gas jeeɗiɗi no wiyata wendogo alarba hande no gas jeetati lewru duujal ɓe ɗiɓi temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom drone ɗi leydi Ukraine ayno faade mabɓe tawi kadi ɗina drone aji kayim hen capanɗe nayyi drone toɓɓuno tigui ko Moscou lamorgo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonganon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehli mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nette ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men correspondant men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Saro Dogo ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on